sahator gaynako ina jabboɗen balle hande o talata 10 lewru jeeneɓiru hitande ujunnaji 2024 ngal jaɓɓima ballal gumori ngal tonto leydi Amérique kettoɗen goto e jangguinoɓe duɗal on Abou Mamadou Ba jabbal pular sukaɓe fof nanda e teral wonno sababu ko Salmata Diallo woni nden Salmata nelduna en ɗo ballal faade ummade kadi wondiɓe makko woni fedde bona wonde toon to Amérique tawi ko fulɓe sosinden kadi kono kadi nde ardi kadi faaw hayso tawi fona woda ko Amérique ne ko mbiyeten ko Afrique wonana saabu Afrique wone wallede gila ɗum ji ɓe neddino nder Salmata e junngo muɗum fodde ujunnaji nogas pawɗo nder Salmata timmitini ɗum ha woni 50 ujunere o neddi en ɗo coɗɗen hen sakuji ɗiɗo 60 sac tawi sac fof ardi ko temedde nayyi noon to amalaji 60 e nayyi on taw ujunnaji nogas e jeegom ɗum waɗa sakuji ɗi ɗum 62 sac e ɗi ujunnaji nayyi ɗe cooda paquet aji kayit ɗiɗo woni 48 paso dañƴen hen fodde temedere kayit e paquet aji ɗiɗi big woni temedere big wonande sukaɓe janggoɓe kala hen mo dañano sac goto fof dañi sac jangguir e kayit mo 40 pas wondude big muɗum manki seeɗa noon to banggal sakuji kono kam ɗumunaji kayit ɗi kam fodde arnoɓe fof mbawi goto fof wawi dañde kayit ɗi heddiɓe kadi fodde 60 e joyɓe moni fof dañi sac e kayit e big ɗum noon ko noon golle ɗe mbayi Allah jarama e jarama ti eɗen ɗum ko yittude dendagal wallidiɓe duwal gaynako kettoɗen mo ha joni kanko Abou Mamadou Ba jabbal pular e konguɗi makko wallidiɓe men e duɗal gaynako fof no wini guila e Alpha Saydou dokkuɗo en galle ko jangguɗen o ko noonne kayne nde mahre nde huuɓere mahre kadi kala ko wannoɓe hen ngallude munen fof guila e deeɗo men Hamadou Dialadio Samba Gaya ko wayno Ousmane Abdoulaye Kawel en Aliou Baccel Bari en yimɓe meɗen hewɓe Mansour Demen hewɓe mbaɗi hen juuɗe mumen wallidiɓe meɗen hewɓe ɗum noon kamɓe kala ɓe jarama eɗen jetta toon kadi deede men Salmata Diallo e wallidiɓe makko Pedro golle mabɓe hen saabu gurto no mbiɗa nde arnoɗo adan huɓere nde ne maha suwa senguede suwa deli seeɗa suwa rakede nder kanko rutten 60 ujunere kanko goto waɗi 60 ujunere ɗum wawi rakede nder dali sa senga woni kam kala to wawi keptuɗen ga joni kadi ɓe gaddi ngal ɗo ballal ɓeɗen koɓe jarama gimmiɗen e Abou Mamadou Ba jabbal pular kettoɗen goto e wallidiɓe Djiby Coumba Jully Ba on woni Mamadou Demba Diallo kanko ne jettor makko PMD fedde fona ha e Salamata wona golle fayidinde eɗen mbiya enen teddinde ɓarno majjir ko haaɗo ko aɗa ɓurno joɗe ɗum fof ko holliti mbaɗe ko batton kon mbeɗa yaade mum ko mawɗo Allah ne wettimo hannde laamu wonto kamɓe to wonɓe yettirano ko neɗɗo mawɗo wona neɗɗo togoɗo kono noon yittemo enɗal makko e tampatimo minirde en ɓe eɗen jeɗɗum hen no feewi eɗen ɓe jetta kadi fedde nde fuwana fedde fuwana eɗen jetta ɗum hen no feewi kadi ɓe nganndi ko woni nafoore wallidde leñol sabu caggal nde gimmiɗen e Mamadou Demba Diallo kettoɗen ko on woni Abou Mamadou Ba jabbal pular ha joni omo artay ƴerango wiide ha joni de wonko heddi taw kettoɗen mo kanko Abou Mamadou Ba jabbal pular e ƴerango makko ewa kono kadi ha joni kadi eɗen jogui kadi gueɗe kewɗe poɗɗe mahede saabu jiɗi sukaɓe mahe neɗɗo taroɗe eɗen jiiɗi maha neɗɗo bureau e deftirɗe woni defte to defte e keɗe mum kewɗe batta ɗum ɓurɗen heddorede hannde hayso huɓere nde caggal suwaraki kono ɗeɗo gueɗe kalɗen ɗo hannde ɗe ɓuuri jejjude e nder kaɗo sal
gilaaɓe noddaɓe ngari ɓe keeɓi sakuji ɗi ɓe keeɓi kayit ɓe beltima hen no feewi ɓe duwima kadi Allah jarama on jarama gal gimmiɗen e Abou Mamadou Ba Diabbal Pulaar kettoɗen ko on woni Adama Thiam goto e almuɓɓiduɗal gaynako kankone kadi omo hollita hen beele makko kadi e yettude nden fedde Fona e kuubal kettoɗen machallah hande ko weltare mawde ɗo e duɗal gaynako en jii ballal ngal ɓe gaddi nde wonno sa heeɓi jangguinowo heeɓi jingganowo enen almuɓe foti darade tinore enen machallah jii ko waɗa ɗo ko kamɓe somi yiiɗi wino goto ɓimo ala ɗo ɗum noon ko yettere Allah tan en du o kadi ko mbaɗi hen ko yo Allah waɗen barke yo Allah lumtinaɓe ko ɓurɗum machallah eɗen betno hen kadi Salamata Diallo ɓe wono en beltima e ballal he ɗum wona haaliyam ɗen ko goto e babiraɓe sukaɓeɓe woni Alsane Saydou e yettude nden fedde rewɓe fulɓe wonde toon to leydi Amérique kettoɗen ko minen babiraɓe sodoɓe kayeji ɗi e biguji ɗi o lomtima men foof en calminide kamɓe foof ewa kadi en beltima kadi yettima goto fof heeɓi kaye mum e bigue mum eyi en calmini kamɓe foof e sac muɗum eyi en calmini Alsane Saydou de leydi to duɗal ngal woni hande ɗo ɗum noon hande kadi o ari o tawtorama dokkirgol kayeji ɗi bikuji ɗi e sakuji sodanoɗi ɗi o lomtima babiraɓe kadi Allah jarama